بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray mi hiwrike on, onon musiɓɓe an julɓe, musiɓɓe an ka diina, musiɓɓe an ka enɗam, mi hiwrike on kala ka wonɗon e aduna Allah on. Mi toranike on Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala, mi toranike hoore an Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala. En fow yo Allah wurnu en e hoore ko yiɗi o wela, o ƴettiten hara mo wela en o naada en aljanna. No woniri non hannde hiɗen mari darsu e nde deftere wi'eteende ɗo Al Usulu Thalatha. Hannde darsu men on ko wowi haray ɓuriiɗo seeɗa. Kono non hannde darsu on o adintini, mi adintinimo waktu ka mi wowi mo waɗde ɗon. Kono haray toujours ko fii yo moƴƴu. Haray ɗen tori Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala yo Allah moƴƴinan en diina men kan. Haray non e ko wonɗen e wakkilaade enen, min wonɗo e jannude deftere nden on, ko mi woni e wakkilorde ko fii yo onon wonɓe heɗitaade ɓen ko yon nafitor. Onon kadi ko yon heɗoro, wakkiloroɗon janngon deftere nden, faamon deftere nden fii yo on nafitor. Si tawii anniye jannoowo laaɓi, anniye janneteeɗo on laaɓi, e kala ka janngetee, Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala waɗay barki. Yo Allah laɓɓin anniyeeji men ɗin. Mi wonɗon e jannude on, no tori Allah yo Allah laɓɓin anniyeeji an ɗin, o waɗa sabu makko kanko Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala. Hara ko sabu makko kanko mi woni e jippinirde ɗiɗo darsuuji fii yo nafitor. Yo Allah newnan on, onon kadi wonɓe e heɗitaade ɓen, yo Allah newnan on no heɗitiron sabu Allah fii yo on nafitor. Haray non, si anniyeeji men ɗin laaɓi, Allah moƴƴinanay en golleeji men ɗin. Si tawii anniyeeji men ɗin laaɓaali, haray golleeji men ɗin ɗi waawataa moƴƴude. Haray non yo Allah moƴƴinan en golleeji men ɗin, o moƴƴinana en diina men kan. Haray non hiɗon anndi darsu men on ko hatti, ko e nde simoore mawnunde, simoore moolanaande. Ko honɗun nde mawniri? Kala huunde, deftere kala winndaande, ko ndaarataa ko hombo winndi deftere nden. Valeur deftere nden, ko dammbetee ko e valeur winnduɗo deftere nden on. Ko ɗum woni valeur deftere nden. Jooni non alaa ko mawni ka hoore leydi ɗo ɓuri o valeur Qur'aana ɗo. Valeur o Qur'aana ɗo alaa ko ɓuri mo mawnude. Ko wan non ko Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala ɓuri mawnude. Alaa ko heedi e Allah mawnugol, ko ɓadotoo Allah mawnugol, ko Allah woni mawnuɗo. Kanko tagi en, kanko tagi kala ko woni ka hoore leydi ɗo. Si o jippini deftere, ko nden ɗon ɓuri mawnude. Mawnugol deftere nden no jeyaa e mawnugol ko ɓuri mawnirde deftere nden, mawnugol nafoore wonɗi ɗin e nder deftere nden. Fii honɗun? Haray goɗɗo no waawi wi'ude piide misal, ganndal fii moƴƴingol avion, maa ganndal fii dokteeriyaagal, maa ganndal fii moƴƴingol bateau. Goɗɗo no waawi wi'ude, a, kanko himo reeni e yi'i makko wonde manna ɗun ɗon no ɓuri ganndal Qur'aan. Haray, sa ndaari, a teskitike, a taway ganndal Alqur'aana ngal, kanngal ɓuri mawnude, puisque ganndal Alqur'aana ngal kon, kanngal wowli fii no neɗɗo on moƴƴira taw. Kala avion wal moƴƴinaangal, o yi'ataa ɗo avion wal moƴƴinaangal, taa ko mbeewa moƴƴini ngal. O yi'ataa bateau moƴƴinaaɗo, taa ko mbeewa maa nagge moƴƴini on bateau ɗon maa avion ɗon. O yi'ataa puccu maa njelooba moƴƴin ɗum otowal. Ɗum ɗo fof ko bani Aadama woni e moƴƴinde. Jooni non, Allah ko jippiniri Alqur'aana on ko fii yo o bani Aadama ɗo taw yo moƴƴu, kanko bani Aadama on. Bani Aadama on fii yo moƴƴu, ko ɗum Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala jippiniri o ɗo Alqur'aan, fii yo bani Aadama on moƴƴu, fii yo ngal ɗo otowal kadi kala ka ngal gollitirte hara ka moƴƴata. Ko ɗum ɗo waɗi alaa ko mawni fii ɓuri Qur'aan on. Alaa kadi ko woni senngo dow Qur'aan on. Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala jippinani en nde simoore wonde e nde deftere nde wonɗen e janngude wi'eteende ɗo Al Usulu Thalatha. E nder nde deftere teddunde ɗo, haray non nde deftere ɗo teddunde, haray wakkiloɗen janngen nde, hunjoɗen nde. Hunjoɗen Qur'aan, hunjoɗen kan nde deftere nde wonɗen e janngude ɗo. Ɓe addani en ɗee ɗo aayeeje, e nde ɗo simoore dalil. E Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala daali, wal asri, wi'i, wal asri, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, wal asri, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilus salihati, wa tawasaw bil haqqi, wa tawasaw bis sabr. Haray en firi nde ɗo simoore e darsu men feƴƴuɗo on. Kono ɓay darsu men hannde on kadi no jogondiri e darsu feƴƴuɗo on, e rewtay tun firo ngon, go kunni fii tuyye en e jokku darsu men on ka waawuɗen mo, ka haanuɗen mo jokkude ɗon. Haray Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi'i e nde ɗo simoore, Allah wondiri alansara ko faanditi ko waktu alansara on, waktu on, wona julde nden, wona julugol alansara on, ko waktu on, saa'i on, saa'i alansara on. Allah inni innal insana lafi khusr. Neɗɗo fof no e perdi. Kala bani insan ɗo, ko kala noone neɗɗo bani adamajo. Woni ko jannguɗo, woni ko mo jannga, woni ko marɗo, so en inni jannguɗo mo jannga, hare fof naati, bani adama fof naati. Façon noon tigi woniri, woni payku, woni mawɗo, woni payku, woni mawɗo, kala no on tigi woniri. So woni bani adam, haray ko e honɗum o woni? Haray ko e perdi o woni, kala ko woni gollude. Allah ittintini illa alladhina, si wona ɓeeɗo sifitorɓe ɗiɗo sifaaji. Haray noon, Allah ko ittintini ɓeeɗo kon ko yon tigi ndaaro. Sa ndaari a tawi ko ittintina kon, ka ittintina ɗon, an hiɗa e nder ko ittintina kon, haray ya anndu an hiɗa hisi. Si tawi a e nder ko ittintina kon a alaa ton, haray ko e perduɓe ɓen kadi jeyaɗa. Haray ko e perduɓe ɓen jeyaɗa. Jon ndaaren simoore nden. Allah daali, illa alladhina amanu. Gomɗinɓe ɓen. Gomɗinal timmata si wona hara hiɗa janngude fii diina. Hara hiɗa janngude annda Allah, fii ya anndu Allah, fii ya anndu Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, fii ya anndu diina ma kan, gomɗina Allah, goongina Allah, annda ko Allah harmini kon no harmi, accita. Annda ko Allah dagini kon no dagi, waɗa. Haray ko julɓe njelo woni alaa e janngude diina hannde. Kala mo alaa e janngude diina, annda ko harmi kon, annda ko dagi kon, annda ko harmi kon acca, annda ko dagi kon waɗa, haray ko e perduɓe ɓen o jeyaa. Ko ɗum waɗi ɗo, julɓe buy no yooli ɗo. Ko innal insana lafi khusr, ko e perduɓe ɓen ɓe jeyaa. Hara ko julɓe buy, puisque ɓe janngata diina maɓɓe kan, ɓe alaa janngude diina few, ɓe mara programme janngugol fii diina. Ko ɓe mari programme janngugol ko fii aduna tun, ko livre fii aduna. Hay si tawi ko on tigi jogii ko livre fii moƴƴingol avion ji e moto ji e ɗum ɗo, ko ɗum ɗon tun o janngata e aduna makko on, haray yo anndu himo e perdi. Haray ko on tigi ko yo janngu diina makko kan, o annda ko honɗum Allah harmini, o terto few, o annda ko honɗum Allah dagini, o waɗa. Haray ɗum ɗo woni sharti aranon, illa alladhina amanu. O annda Nelaaɗo, an tu'mina billahi wa malaikati, al imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. O annda Nelaaɗo on, o annda malaikaaɓe ɓen, o annda ɗi piiji ɗo. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, ɓe golli ko moƴƴi. Hara on tigi kadi no gollude ko moƴƴi. Kala julɗo kadi, tawa golleeji makko ɗin ko golleeji bonɗi, yo anndu ko e perduɓe ɓen o jeyaa. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, haray o naata ɗon. Ko julɓe njelo woodi, hara ka ɓe gollata ton ko beere yarete ma yeeyete, ma ko otowal maɓɓe ngal ko beere ɓe addoyta, ma ɗum ko ɓe woni addude kon ko fii jeenooji, ma ɗum ko ɓe woni yeeyude kon ko fii no beere yarete, fii ko fiji ndaaru, fii weli foti, ma ko nantata e sifa ɗin piiji ɗon, ko julɓe njelo. Hara on tigi ko julɗo, golle makko ɗen moƴƴa. Ma ɗum woɓɓe hara ko katabooɓe, ko ɗum woni golle maɓɓe ɗen. Lampotooɓe kataba, ko dabarooɓe yimɓe. Ɓee ɗo golleeji maɓɓe ɗin moƴƴa, ɓee ɗo ɓe wana illa wa amilu salihati on, ɓe jeyaaka ton fes. Ɓay non ɓe jeyaaka wa amilu salihati, golle maɓɓe ɗen ɓe woni julɓe, kono ɓe wonaali gollooɓe ko moƴƴi, ko e khasiru, innal insana lafi khusr, ko e perduɓe ɓen ɓe jeyaa, ko e groupe wi batowi, groupe wi batowi perduɓe ɓen, ko ɗon ɓen ɗon kadi julɓe, ko e nder ɓen ɗon tawti heeferaɓe ɓen, ɓe fof ko ɗon ɓe yoolori. Ko ɗum waɗi kala julɗo, yo eto o moƴƴina golleeji makko ɗin. Kala julɗo, yo wonu wa amilu salihati, ɓe golli ko moƴƴi, juulugol e janngugol e hoorugol e waɗugol ko moƴƴi e moƴƴagol e yimɓe ɓen, e moƴƴingol hakkunde on tigi e yimɓe ɓen. Wa tawasaw bil haqqi, ɓe yamondiri ko moƴƴi. Ɗo woni yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni. Kala julɗo kadi, ko julɓe njelo woni haɗata ko boni. Julɓe njelo. Fi kala en firino ɗum ɗo, en fillitoto ɗum ɗo. En filliti ɗum ɗo. Fi kala hari en firino. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, wa tawasaw bil haqqi, ko julɓe njelo woni yamirta ko moƴƴi. Ɓe haɗata ko boni. Jiwo maɓɓe wonɗo ka nder galle maɓɓe. Yaltay nde faala, naata nde faala. Ɓe yamirtamo, ɓe haɗatamo. Ɓeɗo kadi julɓe wonɓe e ngil groupe wil ngal tawata ɗo, haɗata ko boni. Yamirta ko moƴƴi. Si ɓe yi goɗɗo no wadde ko boni ko, ɓe accu mo ɗon. Woɓɓe goo kadi no woodi, si ɓe yamirama yo ɓe accu ko boni kon, ɓe innata menen koye libre, terto men e liberté amen o. Tentinen non julɓe wonɓe ɓen ka leyɗe heferaɓe ɓen. Ɓe tawata no wondi e heferaɓe ɓen, ɓe yiwde ɓe inna e terto men e liberté amen o. Menen min ɗen jogi liberté complet, men waɗay ko men faala. Haray o julɗo ɗo kadi ko innal insana la fi khusr, perduɓe ɓen, ko ton ngil ɗon bato wi ɓe o jeya. Oɗo julɗo kadi sifitorɗo o ɗo, koye ɗum ɗon bato wi perduɓe ɓen. Perduɓe ɓen o jeya. Sa yamirta hay ɓiɓɓe ma ɓen, hay ɓe wonduɗa ɓen, a yamirta ɓe ko moƴƴi. Wano piiji goo no woodi mo kala no wawi ɗi yamirde. Goɗɗo wata waɗu jeeno, wata waɗu zina, goɗɗo wata njaato, goɗɗo wata fiimu, goɗɗo wata yaru beere. Ɗi piiji ɗo ko kala julɗo haɗay ɗi. Sa yi julɗo musidɗo ma no wadde ɗum ko yaha ɗum. E ko nantata waddidirgol, ño'ugol yimɓe, fenugol. Sa yi julɗo musidɗo ma no fenude, yeeto mo fenade no harmi. Si tawi a wowlanta julɗo musidɗo ma wonɗo e fenude, hara ko gorejo ma, ma kotirawo ma, ma mawnirawo ma, ma ɓeyngu ma, ma ɓiɗɗo ma, ma si ɓeyngu ma, ma ɓiɗɗo ma wolanima ɗum ɗo no harmi a accata, haray an taw hiɗa jeeya e probléme. Si tawi non kadi wowluɗo on, o wowli, haray kanko hujja on e wi e hoore makko, haray ko wolanaɗo on kadi. Ko ɗum waɗi kala julɗo mo tawata, o haɗata ko boni. O yi'a jiwo makko no yaltida e worɓe janamɓe ka nder galle. O inna, "Non, non, ko liberté, ko jiwo on andi. Kanko andi ko watta." Oɗo neɗɗo ko yimɓe perduɓe ɓen jeeya. Yimɓe perduɓe ɓen, parce que o wona yamirowo ko moƴƴi, o wona haɗowo ko boni. Ko ɗum woni watawasaw bil haqq, ɓe yamodiri. Watawasaw bis sabr, ɓe wasodiri kadi muñal. No woodi julɓe goo kadi ɓe muññaaki. Muññal ngal no jogi façon ji tati. Kala julɗo mo tawata ka muññagol makko ɗiɗo piiji tati ɗi timmiramo, haray yo andu koye perduɓe ɓen. Innal insana la fi khusr, koye perduɓe ɓen o jeeya. Haray non ko on woni ɗum ɗon. Muññagol rewgol Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Muññagol juula, muññagol hoora, muññagol hajja, muññagol wowla goonga. Muññagol wowla goonga. Ɗum ɗo ko muñal molnangal dey. Tentini en no yimɓe wonɓe e leyɗe goo, hara ko leyɗe heferaaɓe. Hara ɓe fenay penale molanaɗe fii yo aduna maɓɓe moƴƴu. E ko nantata e sifa ɗum ɗo. Hay wonɓe e leyɗe julɓe goo, hara ɓe fenay si a wallini ɗo 10 millions yeeso maɓɓe ma 20 millions. Si ɓe talli ɗon fenande, a taway bi e aduna on taga a meeɗa nande sifa nde fenade ɗo. Fii yo ɓe hendo 10 millions, 20 millions, 30 millions, 40 millions. Ma fii yo ɓe hendo piiji goo adunayankoji, harata ɗin ɗon no harmani ɓe. Muññagol hara fenaali, wowla goonga, muñño juula, muñño hoora, muñño rewa Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, ko ɗum woni muñal aranal ngal. Muñal ɗimmal ngal, an tasbira anil maharim. Nde muññotoɗa kadi, acca ko harmi kon. Accugol jeeno ko muñal, tentinen no wonande suka. Jiwo cellen bellen no hattini cellal, no hattini piiji ɗin fuu. O jiwo ɗo muññagol makko hara waɗali jeeno ko muñal molanangal. E jogi tande molanande o muññoto, o jiwo ɗo, o muññoto e hoore makko hara waɗali jeeno. Ɗum ɗo muññagol hara waɗali ko harmi kon. Muñño hara waɗali ko harmi kon. Goɗɗo kadi si tawi hawri ko jiwo ma ko suka, tawa shahwu makko on no ɗuuɗi, faale makko on e rewɓe no ɗuuɗi, ma jiwo faale makko worɓe on no ɗuuɗi, ko yo hooru, Nelaɗo no maaki, mo tuyo mum ɗuuɗi ko yo hooru. Sa hoori a jokkindiri tun iway. Hay si ko a jiwo, tawa faale ma on fi worɓe no ɗuuɗi, a jombaaka. Ma yiɗa jomba kono moodi ma yonantama, hooru. Sa hoori tuyo ma ngon ɗuytoto, hoora jokkindira. Si ko gorko kadi wano non, ha o heɓa ɓeyngu waway ɗo mo yonde, ma ɓeyngu mo o wawata yonondirde. Horugol ngol ɗuytay shahawaji ɗi. Si goɗɗo no e leyɗe heferaaɓe ma ko nantata e sifa ɗum ɗon, tawa tuyoji makko ɗin no ɗuuɗi, ko honno o watta? Nyawndugol lekki ɗin ko yo hooru. Si a hoori tun, si a hoori, tuyo ngon iway e ɓernde ma nden, ɗuyto, ɗuyto, ɗuyto. Hoora non jokkindira, na horugol hande acci jango. Sa hoori a jokkindiri, taƴindira, si woni balɗe taƴindira, ɓay korka kan na ya jokkindir tun, kono hooru tun jokkindira ndaara. Inchallahu taala, tuyo ma ngon ɗuytoto, parce que ko ɗum ɗo woni probléme yimɓe bus. Ɓen nete menen men nani waajoji ɗi, min jaɓi kadi. Kono non jeeno ngon mi wata accude. Fi honɗum, wonki amen kin ko faalete kon no ɗuuɗi. Si min faalama, min wata jogitade hoore amen. Joni non hino lekki, Nelaɗo no waɗi lekki. Lekki kin ko Nelaɗo waɗi kon ko ya hooru. Sa hoori tun, a heɓay no jogora hoore ma. Si koye nder ñallal ngal, worɓe ɓen arayno ka ma, ma yahata ka rewɓe ɓen. Sa hoori e nder ñallal ngal, a waɗata ɗum ɗon. Parce que eɗa andi eɗa hoori. Si futuro o heewi, ko ma piɗa kono huntoroɗa. Sa huntike tawa a ronki, tawa ko ma piɗa kono waloroɗa. Ko ni hiwirta hoore ma ha ñande goo. Hoore ma hara a watta ko boni kon. Parce que haray ɗum ɗo, ko ɗum ɗon dalil yimɓe bus, waɗa e ɓe jeenoji, taw ko ɓe julɓe, kono ɓe inna ɓe wata jogade hoore maɓɓe. Nelaɗo no waɗi jogorgol ngol, ɓe inni, "Fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wijah." Yo mo mara feere ko jombira kon, ma sonnajo heɓali ko jomba mo, haray yo o hooru. Wan non ɗum ɗon wonanay mo tappodi. Ɗuytay tuyo makko ngon, o wawa hiwde hoore makko, jogitade hoore makko. Parce que buy wawata tuyo mum ngon, hay so tawi no jangi diina, ma hiɓe andi no harmi, ma hiɓe andi ɗum ɗo dagaki, ɓe wawata jogitade hoore maɓɓe. Jogitade hoore maɓɓe, hay si ɓe faalama. Joni non Nelaɗo no waɗi ko jogitorte kon. Ko jogitorte kon ko horugol ngol. Horu jokkindira, hora jokkindira, inchallahu ta'ala. Tippo, faale on iway e ɓernde ma nden ko boni kon, inchallahu ta'ala, ha ɓernde ma nden arta normal, ha heɓa ko jomba ma, ma heɓa, gorko on heɓa moodi. Haray si wi'e ɗum, "As-sabru ala aqdarillah." Muññagol kadi e hoddiroji Allah ɗin, ɗi Allah hoddiri ɗin. Si tawi a perdi jawdi ma, muññoɗa, anda Allah hoddiri a perday jawdi ma ɗin. Si tawi hawri a mayirama, ɓiɗɗo ma mayi, muññoɗa konko on ɓiɗɗo ma mayi ɗon, anda Allah hoddiri o ɓiɗɗo ma ɗo, o mayay. Si tawi hawri, kala ko waɗi, kala ko waɗi, kala ko heɓuɗa mayde, heɓuɗa perdi jawdi ma, heɓuɗa perdi ɓiɗɗo ma, mayi, anda Allah hoddiri o ɓiɗɗo ma ɗo, o mayay. Kono non hoddirɗa, ma ɗum goɗɗo jom heɓi ɓeyngu mo tawata o feewa, ma o kelɗa, ma ɓe nanodira, ma ɗum a heɓi ɓiɗɗo mo feewirali ma few. Kon ɗum watta, ko ya andu Allah hoddiranima ɗum ɗon. A heɓayno oɗo ɓeyngu. Allah hoddiranima, a heɓayno ɓeɗo ɓiɓɓe ɓe feewa. Allah hoddiranima, a heɓayno ɗiɗo piiji bonɗi. Kono ɗiɗo piiji kan ɗi moƴƴa, Allah hoddirino ɗiɗo, a hawrayno e majji. Kon ɗum watta ko muññagol. Toroɗa Allah ñande wo e ñande yo Allah fewnu ɓiɓɓe ma ɓe. Toroɗa Allah ñande wo e ñande yo Allah fewnu ɓeyngu ma. Toroɗa Allah ñande wo e ñande yo Allah moƴƴinane. Hara a waɗali huɗugol ɓiɓɓe ma ɓen, huɗa ɓeyngu ma. Huɗa ɓeyngu ma, inna si Allah jaɓi, huɗamo, raɗoɗamo, huɗamo bonna gurdam makko ɗam fo. Sinno a du'anike, a torinoke Allah yo Allah fewnu ɓeyngu ma, ma yo Allah fewnu ɓiɓɓe ma ɓen. Si woni duuɓi 10, hara ñande wiɗa du'ade yo Allah fewnu ɓeyngu ma e nder duuɓi 10, si tawi aroyey ko yo aru Allah no fewni ɓeyngu ma. Ma ɗum ɓiɗɗo ma on, si woni duuɓi 10 ɗa du'ade yo Allah fewnu mo, ko yo aroy ñande go Allah fewna ɓiɗɗo ma on. Kono sa huɗimo kadi, hay si mo ɗofti ma, hara o wattum faljere ma, ma ɓeyngu ma, o waɗi faljere ma, a huɗimo, aroyey ha ñande go kuddinta ko ma ndi nanga mo. Tawa hay si mo moƴƴuno o iway e moƴƴugol ngol, kanko ɓiɗɗo ma on, sabu ko huɗuɗamo kon, tawa ñande go ko ma kuddi ndin jaabo e hoore makko, o iwa e moƴƴugol ngol, o yaha honto, o yaha e bonugol ngol. Ko ɗum waɗi neɗɗo on probléme ji ma ɗi wonaɗa e jarriborede ɗin, ko ya wawu hiwde hoore ma, wawa andude ko honɗum hanuɗa wowlude. Wowla piiji moƴƴuɗi, ɗi tawata ɗin piiji ɗon e o musiba ma mo heɓuɗa ɗo, e o jarrabuye mo jarriboraɗa ɗo, on ɗin konnguɗi ma ɗon wawete moƴƴinande avenir ma ko aroyta yeeso kon. Ɗum ɗo non jama on no perdi ɗo buy. Haray min wo, onon wo wonɓe heɗitade oɗo darsu, en fop yo Allah wallito en. Min e onon yo Allah wallito en ɗo, puisque ko hunde ɓurde sattude nden e hoore leydi ndin. Ya heɓu ɓeyngu hara o yennete, o teddintama, ɓeyngu ma tawa o waɗate piiji mettuɗi, kono wawa jogade wonki ma kin toroɗa Allah yo Allah fewnu mo. Wallahi ɗum no satti. No satti, hay si tawi hawri a hawtindiri aduna o leydi ni, wallahi no satti. Ya heɓu ɓiɗɗo mo jibinɗa, jeyiɗa, Ɓiɗɗo ma mo jibinɗa, ne'uɗa ha janɗi. Hara inna mo yo accu, o accata. Yo waɗu, o waɗata. O addane piiji mettuɗi. Wallahi ɗum ɗo no satti. Kono noon sa andi ko Allah hoddiranma, o jarriborma o ɓeyngu ɗo, o jarriborma ɓe ɓiɓɓe ɗo, o jarriborma perdugol jawdi ma ndi, a anday ko honɗum wona e ɗaɓɓede, ko konnguɗi tun ko wowlata kon, ko ɗum ɗon. Probléme ji ɗi ma ɗin, ko ɗum wona e ɗaɓɓede, ko konnguɗi ɗi wowlata ɗin. Ko ɗum ɗon wona e ɗaɓɓede. Si tawi noon a wowli konnguɗi moƴƴuɗi, a torike Allah yo Allah moƴƴinane, a torike Allah yo Allah fewnane ɓiɓɓe ma ɓen, a torike Allah yo Allah fewnane ɓeynguuli ma ɗin, tabita ɗon. Ɓeyngu ma lorra ma, torɗa Allah yo Allah fewnu mo. Ɓeyngu ma lorra ma, torɗa Allah yo Allah fewnu mo. Torɗa, ɓeyngu ma lorra ma, torɗa Allah yo Allah fewnu mo. Ɓiɗɗo ma lorra ma, torɗa Allah yo fewnu mo, Allah fewnu mo. Tabita ɗon, haɓɓitoɗa Allah fewnay ɓeyngu ma. Haɓɓitoɗa Allah fewnay ɓiɗɗo ma on. Haɓɓitoɗa Allah fewnay miñam ma. Haɓɓitoɗa Allah fewnay koto ma. Haɓɓitoɗa Allah fewnay musiɗɗo ma heɓɓiɗo. Haɓɓitoɗa Allah fewnay mo wonɗa e gollidude. Ko ɗum ɗo woni muñal ngal. Sabru ala aqdarillah. Si a muññike a wawi ɗum ɗo, Allah moƴƴinante piiji ɗi moƴƴa. Piiji ma ɗuɗuɗi. Moƴƴinanama ɓiɓɓe ma ɓe, moƴƴinanama ɓeynguuli ma ɗin, moƴƴinanama galle ma ɗin. Kono wana ya hawju hikkoɗa yeeso Allah. Ko ya accu ha Allah adda, Allah adda honɗum moƴƴere nden. Na ya hawju hikkoɗa yeeso Allah Jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum woni muññagol e hoddiroji ɗin. Si a perdi jawdi, torɗa Allah yo Allah arsike ndi. Yo Allah jonnite kadi jawdi. Toroɗa, toroɗa Allah, toroɗa Allah ha, inchallahu ta'ala, Allah jonne mbuɗɗum. Ko perdunoɗa kon fop Allah jonnete. Torɗa Allah, torɗa Allah ha Allah lontinane ɓiɓɓe ma fatiɓe ɓen, ɓiɓɓe ɓurɓe moƴƴude. Kono haray ka muñal ɗo, buy kadi ko ɗo woni nokki yehi e batowi yimɓe perduɓe ɓen. Innal insana la fi khusr. Ka muñal ɗo, ko ɗo yimɓe buy kadi nokki. Ɓe woni e batowi, ɓe ronki muññagol, ɓe yehi e batowi honɗum. E batowi yimɓe perduɓe ɓen. Haray non, si tawi goɗɗo sa heɓi mayde, ko ya lintu inna Allah no ƴettan ma ɗum ɗo, linta, seeka conci ma, wulla, holla yimɓe ɓen fop a perdi, koye perduɓe ɓen kadi jeyaɗa. Ɓay ko ɗum toriɗa Allah. E kadi kala heɓuɗo fatunde, en fo en heɓay fatunde, min wo, onon wo. Sa heɓi fatunde, konnguɗi ɗi wonɗa e wowlude ɗin ko windeteɗi. Malaikaɓe spécial addete. Sa heɓi fatunde ma a perdirama ma ko musiba. Ko ɗon ko ma wowla konnguɗi labaɗi moƴƴuɗi. Allah hoddiri, yo Allah yaafo fatiɓe ɓen, yo Allah lontinanan ko ɓuri moƴƴude. Kala musiba e probléme ko heɓuɗa. Ko ɗum waɗi Suratul Asri ɗo, hay sen firingol balɗe ɗiɗi ma tati, e wawata gaynugol ko soomi e nder maggol ko tawata ko moƴƴinanta en aduna men on e lahara men on. E wawata. Piiji ɗin fo moƴƴiriji ɗin fo no nder ga. E nder Suratul Asri on ɗo. Fiye muñño. Anden ko Allah hoddiri toroɗen mo. Anden ko Allah hoddiri laamuji nokkeli goo, laamuji ɗi tawata yimɓe ɓen ko ma ɓe muñño. Kono eɗen andi Bani Israil, ɓay ɓe jarriborama Fir'aun, ɓe muññike, Allah ittanno ɓe Fir'aun. Allah inni bima sabaru, ko sabu ko ɓe muññi kon, min dandiri ɓe. Jon non kala jarrabuye, woni ko jarriboregol laamuji tawata hiɗi sattinan ma, hiɗi tumannima, sa muññike, Allah addanoyte ñande goo laamuji moƴƴuɗi. Toroɗa ko moƴƴi, wowla kadi ko moƴƴi. Allah halku ngu laamu, Allah bonnitu ngu, Allah lancu tu ngu. Huɗa laamuji ɗin fop. An a jeyaka e muññiɓe ɓen. Sa jeyama e muññiɓe ɓen, a toroto Allah yo Allah fewnu ɓen ɓe wi'uɗa ɗon ko laamuji, Allah fewnu ɓe. Yo Allah lontin ko ɓuri e moƴƴude. Yo Allah lontin ɓe ko ɓuri e moƴƴude. Ñande Allah itti ɓe wo, o adda e moƴƴuɓe. Kono sa huɗi, no gasa ɓe iwa, tawa kadi ko bonɗo ɓuri maɓɓe jotto. Bonɗo ɓuri maɓɓe, parce que an ko kuddi woni, wonɗa. Joni joddi ma ndin, e o lanɗo ɗo ko wonma e toñude kon, joddi ma ndin ko huɗugol. An ko huɗugol wonɗa e wadde. Joni non ɓay ko huɗugol wonɗa e wadde, ñande lanɗo go ari wo kadi, haray kadi ko muqabil kadi. Ɓay ko ɗum woni, joni non sa muññike a torike Allah yo Allah moƴƴin. Ñande Allah itti o lanɗo mo moƴƴa ɗo wo, o addante lanɗo moƴƴuɗo. Ɗum ɗo e piiji ɗin fof woni hay si tawi awri ko modibbo, modi ma, façon laamu e koye fof, ko façon laamu, wana fiwugol ko laamu tu, laamuji ɗin ɗi fof majji. Kala mo Allah waɗuma E ley koyɗe mu'um. Woni ko directeur l'école, woni ko hooreejo atelier ma, woni ko hooreejo e golle ka wonɗa e gollude ɗon, hooreejo usine ka wonɗa e gollude ɗon, woni ko hooreejo e nokkeeli ka wonɗa ɗon fap. Sa torike tun yo Allah lontinane oɗo, si tawi hawrimo toñude ma, mi wadde ko moƴƴa himo, a torike Allah yo Allah lontinane mo ko ɓuri e moƴƴude, ñande Allah itti mo o addante moƴƴuɗo. Ñande Allah itti mo o, o addante moƴƴuɗo. Kono sa woni huɗowo tun, dullowo tun, huɗowo tun, yennowo tun, halkitirowo tun, ñande Allah itti mo o kadi ko sifa makko addata. Puisque a mara ko toriɗa Allah e toñe maɗen fi yo lontin ko moƴƴi. Ko ɗum waɗi enen julɓe ɓen, etoɗen, jogoɗen konnguɗi labaɗi moƴƴuɗi. E kala musiba mo heɓuɗen, toroɗen Allah yo Allah hokku en laamuji moƴƴuɗi, yo Allah hokku en sonnaɓe moƴƴuɓe, Allah hokku en ɓiɓɓe moƴƴuɓe. Tabiten e du'agol, wowlugol tun ko moƴƴi kon. Hara ñande Allah sanzanma ɓeyngu ma wo ko moƴƴuɗo o addata. Ñande Allah sanzanma ɓiɓɓe maɓɓe wo ko moƴƴuɗo o addata. Ñande Allah sanzanma ko sanzanma wo ko moƴƴuɗo o addata. Parce que ko ɗum woni konnguɗi ma ɗin ko yo Allah moƴƴinani. Haray ko ɗum ɗo ko hunde ɓurde molanande e nder gurdam men ɗam fuu, ko nde ɗo hunde ɓuri wonde molanande kadi. Ngal muñal ɗo, sanga ka heɓuɗa probléme ji e ande ɗon, anda ko honɗum wowlata. Konnguɗi ɗi tawata si Allah ittanima musiba ma on, probléme ji ma ɗin koko moƴƴi o addata. Ko nokkeli jelu anduɗen, ka hooreɓe woni, ka hooreɓe tun woni ko hoorejo école, woni ko hoorejo usine, woni ko hoorejo atelier, woni ko lanɗo leydi, woni ko nantata e sifa hooreyagal. Goɗɗo iwa, goɗɗo go ara tawa ko arɗo on ɓuri wonde moƴƴa. Nokkeli buy ko anduɗen. Yimɓe ɓe yo jogito konnguɗi labaɗi. Yo Allah moƴƴinan en, yo Allah, se Allah sanzani en oɗo lanɗo, yo Allah addan en lanɗo moƴƴuɗo, yo Allah waɗa to on tigi yo jogo konnguɗi moƴƴuɗi. O toro Allah yo Allah fewnu modi makko. An sonnajo sa torike Allah yo Allah fewnu modi ma, Allah fewnay mo. Yo Allah fewnu ɓiɓɓe ma ɓen. Hara huɗali ɓe, sa huɗi ɓe, a muññaki. Andu ko Allah hoddiranma an o sonnajo ɗo ɓe ɗo ɓiɓɓe. An o sonnajo ɗo ko Allah hoddiranma honɗum oɗo modi no wa'i wo. Hay so mara jungo, hay so mara koyngal, ko Allah hoddiranma oɗo modi mo mara koyngal. Joni noon waw muññagol, toroɗa Allah, wola ko moƴƴi. Wola ko moƴƴi, anda ko Allah hoddiranma. Ko Allah hoddiri yo oɗo laamu. Ko Allah hoddiri yo ɗum ɗo wonirni. Ko Allah hoddiranma ɓe ɗo ɓiɓɓe. Ko Allah hoddiranma ɗi perdi kalisi ɗo. Joni noon ko honɗum ko ya andu ko konnguɗi honɗi wawata wowlude. Ɗi tawata ɗin ɗon ittete tampere nden. Sa andali ko konnguɗi honɗi wawata wowlude, e ko honno hanɗa wowlirde, harɗa muññani Allah, harɗa muññani Allah ko hoddiri kon, Allah ittatama e tampere nden. So a tampere nde wonɗa nden, si nde iwi ko tampere ɓurde nden ɗon kadi arata. Si nden ɗon iwi ko tampere ɓurde nden ɗon kadi arata. Ha watta wowlude konnguɗi labaɗi e konnguɗi moƴƴuɗi. Ɗum ɗon noon haray e ɓe darsu men on o yehi fayda e rewtagol ko feƴƴi kon. Haray ɗen woɗa ɗo konngol gotol pet. Darnen ɗon, darson fi wata o juutu ha feƴƴita ɓay, si juuti ha kadi yimɓe ɓen haray ɓe ama e ma ɓe haaɓa, hay si tawi ko fi ko moƴƴi, moƴƴi kon. Haray ɓen ni ka deftere ɗo, qala Shafi'i. Imamu Shafi'i ɓe fanditi ɗo Muhammad ibn Idris al-Shafi'i. Haray jaddu maɓɓe soro, Imamu Shafi'i ko Shafi'i ɓe makete. Joni noon kamɓe ko Idris, Muhammad ɓe makete. Muhammad ibn Idris, baabe maɓɓe ko Idris, soro maɓɓe ko Shafi'i. Si tawi Shafi'i wiyama ɗo, ko nisbatan ila jaddihi, rahimahumullah, yo Allah yarluɓe fuu. Law ma anzala Allahu ala khalqihi, sinno Allah on jippinaali e tagu makko ngun, law ma anzala Allahu, sinno Allah jippinaali, hujjatan, dalil, mana, dalil, mana hujja ko jippingol ko ittata e felore e ma. Hollugol yimɓe ɓen ko ittata ɓe felore. Sa addi otowal, a inni miɗo yawde ka saare. Miɗo tori jaman fo yo ɓe yaw e ngal ɗo otowal. Kala mo naatali, an hojja ma on iwi. Sinno Allah addano e mofte makko ɗen. Ko tawata yawmal qiyamati si goɗɗo inni, Allah ko na, wonɗa mi naadude ɗo yiite jahannam. Allah andi nano lan aduna, o wol nano lan aduna. Allah mi famano aduna. Allah innata ene, mi jippinade e hoore ma suratul asri. Sa inni hi, kala arɗo yawmal qiyamati o natata yiite si wana hara ko, o yalto e ɗiɗi nan, e konngu ɗiɗi jannguɗen ɗo. Gogo hara o janngali, amanu on, wa amilu salihati, hara golleji makko ɗin. Allah nadata neɗɗo gollowo ko moƴƴi yiite jahannam. Hara ko julɗo. Ko Allah naadirta julɗo yiite, ko fii golleeji makko bonɗi ɗin, woni ko julɗo woni ko keefeero. Wa tawasaw bil haqq. Ko Allah naadirta kadi goɗɗo yiite, ko fii o yamirta ko moƴƴi, o haɗata ko boni. Goɗɗo kadi hara o muññaaki. Kala timminɗo ko woni kon e Suratul Asri, kala timminɗo, himo mari hujja, so ari yawmal qiyamati, Allah inni naade mo yiite, mo waawi daragol o inna Allah naadata la yiite. O hetta kadi goonga, o naatata kadi yiite. Mo jogii garanti, o naatata yiite so ñinni ko woni kon e Suratul Asri. Mo jogii garanti. Garanti no wonɗo ko Allah. Illa alladhina amanu, o jangi, o andi ko harmi e ko dagi. Wa amilu salihati, o moƴƴini golleeji makko ɗin fop. O yamiri ko moƴƴi, o haɗi ko boni, o muññi e musibaji ko woni ɗum e heɓude kon fop, o andi ko wata wolde. Oɗo so ari yawmal qiyamati, himo jogii à 100%, o naadayi aljanna. Tippude e oɗo aya. Ko aadi ni hakkunde men e Allah ni. Kala kadi naatuɗo yiite, woni ko julɗo, woni ko keefeero, ko o yaltu geɓal harayno e nder ko naadi mo ko yiite, yaltugol e ko soomi kon e ɗeɗo ayaje Qur'an. Ko ɗum woni oɗo hujja ko faanita ɗo kon. Hujja on, ko si tawi goɗɗo naatoyama yiite, naatoyɗo yiite, aroyɗo fii naatugol yiite, o Allah, mo waawi innude Allah ko on wonɗa mi naatirde yiite ma ko ɗum ɗo. Ndaare, yo golle ɗen tun ndaare. No gasa golle makko ɗen, Allah inna ko golle ma nokkel kaari, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Hare no woodi sabu on ka o seli ɗon e nder Suratul Asri. Ko ɗum waɗi nde ɗo simoore nde mawni e ko woni e nder mayre kon. Ala khalqi, illa hadhihi sura, sinno Allah jippinaano e tagu makko ngon sanangol ɗo sura to, lakafathum, yonayno ɓe. Kono noon ɗo yonugol ngol, ko yonugol hoorewol, ɓay ɗen anndi ɗo, wal asri nder ɗo fii façon no juulirte wala ka ɗo, ma ko nan, wan façon no hajjirte, ma no hajjirte noon, kono ɗum ɗon fop ko naati ko e janngugol fii diina mum kam. Haray noon, darsu men on ko ɗo o hatti hannde. Ɗen tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala yo faami en, sabu tan on ko raɓɓiɗi kon jama on haray en faalaaka vidéo ji juutuɗi haa ma ko nantata e sifa ɗum ɗon haray ɗen hatta ɗo. Ɗen tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala yo faami en diina men kan. Yo faami en diina men kan. Julɗo mo faama diina mum kan, mo faama diina makko kan, o nafitorta. Puisque o naatata aljanna. A naati aljanna o sa faami diina ma kan, a golliri kadi. A golliri. Haray ɗen tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala yo wurnu en hoore ko yiɗi o wela. O ƴettiten kadi haray mo wela en. O naada en aljanna. Mi torani kon Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala, mi torani kon kala ko wonirɗon e aduna. Yo Allah wurnu en hoore ko yiɗi o wela. Yo Allah fewnu en e diina makko kan. Yo Allah yiɗu en, o yiɗa ɓeynguureeji men ɗin. O fewnana en, o fewnana en ɓeynguureeji men ɗin. E musiɓɓe men, e yimɓe ɓe annduɗen, e yimɓe ɓe annduɓe en. Fop yo Allah moƴƴinan en. O yaafana en bakkatuuji men ɗin. Haray toujours mi winday ɗo numéro an on. Fii faalaaɗo lan noddude, kono yon tigi addu message, ko ɗum ɓura tan mi moƴƴande arande mi connecti o, mi yi'ay ɓay si goɗɗo noddi, no mo waawi noddude e tan ka tawata miɗo occupé, si mo fano mi woni jippinirde ɗi darsuuji ɗo ni. Kono so addi message mi jaabitoto mo. Haray noon, mi naɓay ɗo numéro an, meɗen mari kadi groupe WhatsApp, mo tawata si tawi hawri, on tigi, o addani lan message e o numéro mo mi woni on e naɓande ɗo. So addani lan ɗon message, mi naɓanay mo groupe WhatsApp mo naata ɗon. Haray groupe WhatsApp on gila ko arata ɗo, inchallahu taala dartete. Haray on jaram fota. Mi salmini on kala ka wonirɗon. Yo Allah wurnu en hoore ko yiɗi o wela, o naada en aljanna. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.